njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon olel pindi koy loti do e Ndakaaru njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon olel pindi koy loti do e Ndakaaru njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon olel pindi koy loti do e Ndakaaru njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon olel pindi koy loti do e Ndakaaru njeeyo ɓe yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV ɗo gonɗon e no gonirɗon on calminama e on saaha e jaam waale mon jaam weete mon jaam ñalle mon jaam hiire mon moni foof e saaha mo woni o salminama e gon salminago tawa kadi ko salminago wondugo e needi e neware caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe ɓe en ñaganima ɗumen ende Allah ɓumnata ƴeen mumen kañumene mayɓe julɓe foof kono kadi eɗen mbiya tan alhamdoulillahi rabbil alamina Allah nde Allah kadi hokku en fartange artude kadi hande e oɗo ñalawma alkamisa gam huccodirde e ɓen bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV ɗum noon sikki ala oɗon gandi ko aadi moon e olel Pindi mo gowɗon hebde e kala altine e alkamisa tawi noon eɗen garda hen e terɗe rédaction kono kadi eɗen gadda hen kabaruji ɗi ganduɗa ko mantiniɗi kono kadi ko fannuji kewɗi nde tawno olel Pindi ko rogere nde ganduɗa hunde foof ene tawe hen machallah sikki ala no gowɗen wadde ni tan en gartidi kadi e Elhadja Ba Sarr wondude e Hapsa Sow eɗen kewno wondude e musidɗo meɗen Mohamed Ndim kono tan hande o waɗat absente e plateau o kono noon so Allah jaaɓima o tawto en ɗo e altine so hawri e welede Allah ko adi foof bandiraɓe caggal salminde nde e bismade on ko andinde on kadi en gaddi loodi wadde fayida tawi no gowriɗen ni tan puɗɗortoɗen ko adi foof koye météo du jour mbawen andude e weeyo leydi ndi holɗo tolni tawi gardaten hen koye Elhadja Ba Sarr kono kadi kanko gorko mo tulde dimat mo aran en e ko yowiti e éphéméride du jour woni ko ɓurno mantinade e ñande 25 nduɗo lewru juillet e duuɓi ɓennuɗi so tawi ɗum ɗon ɓenni ma en gar e kabaruji tawa kadi ko kabaruji labtuɗi e nder ha e caggal leydi Sénégal so ɗum ɓenni pawaten hen ko revue des titres woni ko ɓuuri mantinade e kelle jaydeji leydi men hande ko piniri ko sen jawti e ɗum ɗon ma en gaddu portrait noon hande Elhadja Ba Sarr addi kadi e worɓe mantiniɓe ɓe ganduɗa darinoma darde fayodinde tengti e leñol fulɓe hande kay ko gendiyanke mawɗo garaten so ɗum ɓenni garen e ko ganduɗa ko kañum tigui woni actrice et beauté tawi hande o ko fait divers hono no gowɗen ɗum ni wadde e jadaten hen e ɗum ɗon koye Hapsa Sow ɗum noon caggal ɗum rewata hen tan ko mot de la fin tawi hande o machallah ma en gar kadi e toɓɓe actualité ji kadi ɗe ganduɗa so tawi kabaruji ɓenni ma en dippu hen no hanniri ni ɗum noon wiide bandiraɓe tan caggal ne bismiɗen ɓe en calmodirtu e ɓe gonduɗen ko adi foof Hapsa Sow jaam walema en calmini yeɓiyankoɓe Pindi TV noon Hapsa hande ko gadduɗa hande gadɗum ko fait divers fait divers gadduɗa fait divers gulɗo jaw walla gulɗo jaw kay jurminiɗo musɗo kamniɗo caggal nde kacirɗa ɓuure ñebbe
ɓuray ñebbe de arande an Hafsa sosoɓe kañumen ko ɗo Hafsa weldata mi kañum yeddata machallah aɗa andi sosoɓe soso pire yeddata nan ɗon wadde maaro ko piro Elage Bassar a salminama mi salmitima Hadja Halima mi jarnima no fewi kadi en calmini banimen debbo Habsa Sow enen jarna kadi dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV te ɓe mbawi wonde nder dundu babaɗo mo kala mais également enen ñaago Allah subhanahu wa taala yo rokku en fartange kala ko wawi yewtede émission wawa famede no hannirta nini sokhna Halima noon Elage Bassar no mbiɗa ni ko noon tigui hande o kadi en gardini bandiraɓe e ɗi kabaruji labtuɗi Elage Bassar sikki ala no mbirɗen ni hande kadi won gendiyanke mo ganduɗa ko mantiniɗo on gadduɗa to banggue portrait kono tan haade ɗum ko météo du jour taw garanta en haade men faade éphéméride hande holko gadduɗa e météo woni kay weeyo mo ganduɗa ko kañum tigui woni ɗo e leydi men Sénégal ko noon Halima Allah jarama hande kadi en garti e on ɗon ɓattaki mo gandanɗo hoorema ummirto en ko toon to agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal gonɗo toon to aéroport Léopold Sédar Senghor ɓe kolliti hande e ñalawma ma won ñalawma mo gandanɗo hoorema ñalawma duuli kewɗi tengti e nder asaman o ko kañum tigui ɓuuri teskinde kono toɓoli également aussi ene teskina ko gandanɗa hoorema ma waw jippade e dendagal leydi Sénégal no didorno ɓuuri hen kadi tonguede ko toon to diwan bo Matam Bakel e Tambacounda wonde kadi wargo leydi Sénégal toon to Kédougou Kolda Sédhiou Ziguinchor kamɓe Cap Skirring ɓen foof aussi ene joga jortu moƴƴo ma toɓo waw tella toon nder leydi ndi to Kaffrine Koungheul Fatick Kaolack Linguère ha to Diourbel aussi toɓen tijja toon mais également ɗo e lamorgo ngo toɓen tijja ɗo e tigui rigui ñalawma o ha ni e jamma hande o toɓo kadi ina joga jorto moƴƴo ma toɓo waw vraiment tellade e ɗo e lamorgo leydi e Sénégal to banggue noon nguleyki hollitama wonde que degré o ma usto tigui rigui sababude jippugol ndiyam ɗam no hannirta ni mais ko wona ko ɗum to banggue jiiki aussi wonata ko jiiki labtuki ko ganduɗa hoorema vraiment hay goto dañca cuggi gam vraiment yidde wawde yaade hajuji mum to banggue kenel aussi wonta keneli keeɗi ma wat keneli kono wonata ko keneli tan kakkidiɗi ko wiyete ko marée haute hande enen gandi ko nogas e joyyi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi eɓe kolliti sanga waktuji sappo e goho pawɗojumaji capanɗe joyyi e joyyi ma maayo han goƴƴata ha yetto 1,96 métre kono ko fate alhaali marée basse ɓe kolliti sanga waktuji joyyi pawɗojumaji nogas e ɗiɗi e subaka o maayo ngo ƴelina ha yetti 0,58 métre kono so yiya waktuji sappo e jeetati pawɗojumaji jeenayyi ma maayo ngo ngabbo ha yetto 0,56 métre hollidi ɗo e lamorgo ngo toɓene tijja ɗoyti hande noon lamorgo leydi Sénégal ɗo e Dakar ɓe piniri ko nogas e jeegom degré maɓe ñallu capanɗe tati e goho degré sen jeeyi toon to Thiès ɓe piniri kamɓe hande toon to Tivaouane kadi toɓone tijja toon ɓe piniri ko nogas e nayyi degré maɓe ñallu capanɗe tati e ɗiɗi degré ha hande e nder Thiès toon to Mbour ɓe piniri ko nogas e joyyi degré maɓe ñallu capanɗe tati e ɗiɗi degré Saint-Louis du Sénégal toon to Dagana walla Bango ɓen piniri hande ko nogas e jeeɗiɗi degré maɓe ñallu capanɗe tati e ɗiɗi degré toɓone tijja toon Podor sera Douaire wuro Diak Boubou walla mbiya hedde Dimat toon kadi nogas e jeegom degré ɓe piniri kono maɓe ñallu capanɗe tati e jeeɗiɗi degré Louga toon ko nogas e joyyi degré ɓe piniri maɓe ñaldu capanɗe tati e joyyi degré toɓa kadi ne tija toon to Linguère kañumne ɓe piniri ko nogas e jeeɗiɗi degré maɓe ñaldu capanɗe tati e nayyi degré sen gari ha toon to Diourbel ɓe piniri ko nogas e jeegom degré maɓe ñaldu capanɗe tati e joyyi degré toɓon tijja toon to Diourbel Kaffrine toɓon tijja toon ɓe piniri ko nogas e joyyi degré maɓe ñaldu capanɗe tati e nayyi degré sen gari ha to Fatick ɗo gandanɗa hoorema ko toon wonno wuuro président Macky Sall ɓe piniri ko nogas e tati degré toɓon tijja toon maɓe ñaldu capanɗe tati e joyyi degré Kaolack finiri ko nogas e nayyi degré maɓe ñaldu capanɗe tati e joyyi degré Tamba toon to Koumpentoum également toɓon tija toon ɓe piniri ko nogas e joyyi degré maɓe ñalɗo capanɗe tati e tati degré ha hande toon to Tambacounda Goudiri walla Bakel ɓe piniri ko nogas e jeegom degré maɓe ñalɗu capanɗe tati e joyyi degré Matam sero gandanɗa hoorema woni wuuro Amadou Moussa Anne gonɗo hande toon to Dowlo France ɓe piniri ko nogas e jeegom degré maɓe ñalɗu capanɗe tati e joyyi degré mais également toɓo kadi ne tija toon to Matam sen jawti ha to gandanɗa hoorema woni Kédougou nogas e nayyi degré ɓe piniri
maɓe ñaldu capanɗe tati e joyi degré toɓo kadi no tija toon to Kédougou Kolda également toɓo no tija toon ɓe piniri ko nogas e nayyi degré maɓe ñaldu capanɗe tati degré Ziguinchor toon to gandanɗa hoore ma woni Bignona toɓo kadi no tija toon mais également ɓe piniri ko nogas e joyi degré maɓe ñaldu nogas e jeenayyi degré ha hande e nder Ziguinchor toon to Cap Skirring ɓe piniri ko nogas e jeeɗiɗi degré maɓe ñaldu nogas e jeenayyi degré Sédhiou woni région battidiɗo e nder leydi Sénégal ɓen piniri ko nogas e joyi degré maɓe ñaldu capanɗe tati degré Hadja Halima ko ɗum woni ɓataki gumriɗen toon to agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal gonɗo toon to Bowal Diwoje aéroport Léopold Sédar Senghor. Non, AIBD. Aéroport Léopold Sédar Senghor. Ko non. Sédar Senghor. Machallah. Elhadj Abbas weeyo ngo hande ɗo e Dakaru. Eɗen ɗamini toɓo wala? Si toɓo no tijja ɗo surtout e après midi o kadi yaɓana jamma e vraiment météo holliti quand même presque sa ƴeewi e wertago leydi Sénégal foof toɓo no tijja hen en tout cas ñagoɗen tan ko yo won ndiyam belɗam ɓuɓɗam wasa wonde aussi ndiyam ɗam ganduɗa hoore ma no foti wawde tampinde par ce que ene teskina woni certaine guuri aussi toɓo ngo heewi toon hani waɗi yo layru sukaɓe presque pratiquement kino tolno e balɗe sappo sukaɓe kino tolno e sukaɓe sappo aussi mbasi hen pitene ko to banggue worgo ngo kadi toɓoji ɗi machallah ne deggodiri toon ko noon Elhadj Abbas Sarr Allah jarama a jarama to banggue météo du jour laaɓi wiya leydi Sénégal guila tolno nguleki ki ha kadi e toɓoli ɗi ganduɗa ɗi ine ɗamina e nder leydi ndi e diwnuji leydi ɗi kala ko wona ɗum payaten koye éphéméride du jour en namdoto Jobbo Sow o adda générique donc générique o wadde e mataw ko noon yettama Sow en jahat joni Elhadj Abbas Sarr e éphéméride du jour caggal nde mbaɗɗa soufflé seeɗa éphéméride du jour holko ɓuuri mantinade e on fanno hande ko noon éphéméride du jour ko tonga e tarikh leydi Sénégal ñalawma ha arta bandum enen gandi hande ko nogas e joyi lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi hande noon puɗɗirten ko ñande nogas e joyi lewru morso hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e joyi toon to Saint Thomas hôpital gonɗo toon to Londres ko toon tigui ruttino e joomum on ɗon gorko mo ganduɗa hoore ma o yaratino ke duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyi o wiyeteno ko Cheikh al Islam on ɗon ɓurɗo andirede Ibrahima Niass mo ganduɗa hoore ma ko darinoɗo tigui rigui ko wiyete soufiyu walla ni ko ganduɗa hoore ma tarikh tijania ko ceernajo aussi mo ganduɗa hoore ma o heewino almuɓe toon to Afrique de l'Ouest hani tengti e banggue rewo leydi Nigéria ko almuɓe heeɓe tigui rigui ko o joguino toon caggal majjum noon garten tagui koke ganduɗa hoore ma nogas e joyi lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e tati on ɗon inspectrice mo ganduɗa hoore ma général de l'état biyetenoɗo Nafi Ngom Keita ko hen tigui o waɗa nommé présidente de l'office national de lutte contre la fraude et la corruption ko wiyete ko OFNAC on ɗon OFNAC noon waɗa créé ko ñande nogas e jeetati e lewru bawte hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi ko kanko on ɗon debbo idi wonde la première personnalité mo ganduɗa hoore ma ina tigui rigui wawa hufde on ɗon poste caggal majjum garten kadi ke nogas e joyi lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e tati ko hen tigui waɗa nommé encore on debbajo mo ganduɗa wiyeteno kadi ko Anna Semou Faye commissaire de police mo ganduɗa hoore ma idiɗo wonde directeur général de la police nationale tawni ko debbo mo ganduɗa hoore ma o kanko on ɗon debbajo noon o lomtino ko on ɗon commissaire biyetenoɗo Abdoulaye Nia Halima ko ɗum ɗo tigui rigui woni ko tonganɗen bandiraɓe e ko wiyete ko éphéméride du jour ñalawma ha artu bandum ɗum woni éphéméride woni ñalawma tawti a heeɗima Elhadj Abbas Sarr en ji won jaalal ngal ganduɗa ko mawgal ngal o haali to banggue tarikh leydi Sénégal on woni Elhadj Ibrahima Niass mo ganduɗa ruttima e joomum kono tan ha hande ɗo peele muɗum ndewnoɗo ha hande won sukaɓe ɓe ganduɗa hani e mawɓe e joom diine ko nandi hen ina heddi e nder leydi ndi o halimata Elhadj Ibrahima Niass ɓuuri andirde sullunoɗo Baye Niass neɗɗo daranoɗo Afrique ko wayno Nigéria surtout Togo Gambie e guure goɗɗe e Afrique ko daranoɗo affaire l'islam ko kaɓertonoɗo voilà o sellano wiye on Cheikh al Ibrahima Niass Elhadj Abbas Sarr Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass Cheikh Ibrahima Niass ko neɗɗo mawɗo ko neɗɗo aussi ko suufiyanke mais également ko neɗɗo mo ganduɗa darinoɗo tarikh tijania
kadi ko neɗɗo aussi kewɗo almuɓe to Afrique Ouest mais également hani banggue rew toon to Nigéria ina woni ko million ngaji almuɓe o jogui toonete anji vraiment ziyara makko soɓi ɗum a yi Nigéria ɓe ne garda surtout mais également kamɓe soɓe mawnin toon kadi on ɗon Cheikh Ibrahima Niass ɗumin par ce que Cheikh Ibrahima Niass aussi o wat toon jallore par ce que kamɓe ɓe Nigéria ɓe joguino ko ceernaji goto ɓe ndewanno mais caggal noon nde ɓe danno on ɗon ceernaji noon ɗo hawre Cheikh Ibrahima Niass to Makkatal Mukarram Cheikh Ibrahima Niass hollimo toon kawisi kewɗe doole nde Cheikh Ibrahima Niass ari hoɗademo ƴewdemo kanko saɗa ƴewama saɗa yiyamo presque ma jooɗo kintolno 1 semaine walla 15 jours walla presque 1 mois pour mbawa yiidemo mais kanko ndo tini Cheikh Ibrahima Niass ari salmindemo ari juurademo te kadi Cheikh Ibrahima Niass nde ɓe kawri makka hollimomo kawisi ko nder suudu makko o fuɗɗi ramde manam ladde haw yetta Cheikh Ibrahima Niass o ɗumini ɗum addani noon hen kadi ɓeeɗo almuɓe makko ɓe mbiya wonde haqqino woye hormade oɗo ceernaji kañumen aussi mbaɗi viré kañumen foof gonti tigi wadde de ko keewal kono kadi ko doole mawɗe mbiyen ko sembe mawɗo tigi o jogui toon saabu noon en jii so tawi on ñalawma mo ganduɗa ko gammu makko ina mawnine walla ñalawma mo teddinira o en jii kamɓe ɓen Nigéria naɓe sembe moɓe gardata ɗo e leydi men Sénégal il paraît que hay wonɓe ganduɗa ni ina jaara koyɗe e nokkuji ummorade nokkuji faade toon to Kaolack ɗum ɗon ko wiide tan ɗum ɗon kadi ko jaalal mawgal e nder leydi Sénégal ko jaalal kadi ngal ganduɗa ɓiɓɓe leydi Sénégal e koye mumen ina parnoro ɗum yo Allah ɓuuɓan bo kanko e mayɓe julɓe kala ko wona ɗum caggal éphéméride du jour joni payaten koye ko ɓuuri mantinade e kabruji leydi Sénégal e caggal jingol o garten joni kabruji leydi men Sénégal hande e oɗo alkamisa nogase 5 lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase 4 hande o ina jeeya eko ɓuuri mantinade e nder kabruji leydi meɗen eko yowti e kan laana ka ganduɗa kay yiwi toon to lamorgo Mauritanie hono nak sorta ɗum ɗon noon waɗi pittali ɗi ganduɗa keddima hen e nduɗon yo layru tawi noon kadi wonɓe ganduɗa ha ɗo en jiitaka ko famɗi foof hollitama wonde ko ina tolno e nogase joyo kañumen kay mbasi pittali mumen kono kay fodde temedde kañumen kay ina donka yiitede e oɗo saaha oɗo kabaru noon ko hanki tigui holliti ɗum AMI woni agence international agence mauritanienne d' information ko kamɓe dokkiri oɗo kabaru ɓe kolliti noon nduɗon yo layru ɓen kañumen kay koko jaɓantuno tigui ɗen ɗanle ɗe ndewani e lawol ko wona ɗum kamɓe ɓen ɓe ganduɗa kamɓe tigui goni e renoɓe toon to Ŋoremaji Mauritanie kamɓe kay ɓe kollitino e ɗiɗo dumunnaji jawtuɗi haade oɗo fannu teskede wodino kadi fodde temedere e tato ɓe ganduɗa ko ɗannotonoɓe e ɗanle ɗe ndewani e lawol ɗeɓe jaggi tawi e nder ɗum woodi kadi pittali ɗi ganduɗa keddima e oɗon fannu o firti kay ko ɗeɗo laaɗe ɗe ndewani e lawol ha hande kay ɗen ɗanle ine jokki e nder dunde Afrique kona ɗum kalene alhaali Ahmed Suzanne Camara kanko kay ko tergal e landa APR kanko noon omo e caɗele mawɗe oɗo saaha mo gonɗen tawi kay omo nayi e juuɗe lawol guila hanki jeeyi sababu noon ko suutudemo konnguɗi ɗi ganduɗa ko kantoriɗɗi faade e on horejo leydi ndi firti noon ko offense au chef de l' état ko ɗum jeeyi sababu on procureur de la république kañum kay holliti wonde yo addoye kanko Ahmed Suzanne Camara e nder ɗum noon ko sûreté urbaine tigui waɗi ɗeɗon golle caggal ɗum noon o heeɓi loskede hanki ha hollitama ni wonde ina gasa hande e oɗo alkamisa o huccodira e on procureur de la république kanko Ahmed Suzanne Camara noon o hollitama wonde nde o huccodiri e procureur walla ni nde o huccodiri e ɓen loskannoɓe mbo hanki hay hunde o ustani e kan haala ka ganduɗa o haalino ɗum walla ni o ɗin konnguɗi ɗi o suuti faade e horejo leydi ndi président Bassirou Diomaye Faye hani e gardiɗo jagorɗe muɗum hono Ousmane Sonko kona ɗum kalen e alhaali Guy Marius Sagna on ko sarɗiyanke mo leydi men Sénégal kono tan de haalaluji ina keewi e fannu makko e oɗo saaha tawi jeeyi sababu o ko konnguɗi ɗi o suuti toon to sarɗi suudu sarɗiji ndu CEDEAO e nder ɗum noon kanko Guy Marius Sagna o suuti ɗin konnguɗi tigui ko faade e ɓen mawɓe leydele ardiɓe CEDEAO o holliti noon kamɓe kala kay caɗele to banggue basal ɗe ganduɗa keptima leyɗele Afrique to banggue banggue hirnangue ina wayno tan ko ɓen tigui pawi ɗum Afrique naaɓe o holliti noon ɗum ɗon foti tan ko iwde ha laaɓa kanko Guy Marius Sagna noon caggal ɗiɗon konnguɗi e ɓen CEDEAO kañumen kay mbaɗi communiqué ko litti wonde
jonnani ɗiɗon haalaluji makko kono tan de kankone caggal ɗum o holliti o hato jinani e ballal ɓen hay hunde ala ko ɗamini e mumen kanko kay so tawi wonko ɓendimo e oɗo saaha ko panafricanisme o holliti ko nden darde tigui o daroto beele tan ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni ɓiɓɓe Afrique naaɓe ina iwa ha laaɓa e juuɗe ɓen tubakoɓe kona ɗum kalene alhaali sukaɓe tato ɓe ganduɗa kañumen kay keeɓino caɗele walla ni keeɓi hawrude e ladial e nder werla goto mo ganduɗa on werla noon ko pannoɗo e nder ɗum noon ɓen sukaɓe tato kamɓe kala koɓe ɓesgu wotu ɗon tigui ɓe tawa eɓe kawri e ladial e nder ɗum noon waɗi haalaluji ha heewi kono tan de e hewɓe kolliti wonde ina katojini e losko waɗe hen wasa tan wade e noko ɓenni ko ni e ɓen sukaɓe ganduɗa ina kawranno e ladje e oɗon fannu e nder ɗum noon jagorgal tambigal kala ko yowiti e ɓesgu kañum kay habri wonde ma daro hen dado lang beele tan ina mbawa andude holko addi ɗeɗon caɗele paaɗen koye kabruji caggal leydi kabruji caggal leydi noon gudditirten koye Éthiopie toon de ɓen ɓe ganduɗa ko kamen tigui goni hawruɓe ɓe e ladial e on glissement de terrain woni kay ɓoɗo leydi ina wayno noon ɓe tolnima hande o e 250 e jeeɗiɗo ɗum ɗon noon ina wayno tan hollitama ina gasani ɓe tolnoyo ha e temedere ɗum ko so tawi en tugnima e fedde gotagu windere woni oni oɗon bilan noon ɓe kolliti ina wawi ɓeydade e kala e saaha ina wayno noon no ɓen Éthiopie naaɓe kañumen kay dadima kañumen kala beele ina mbawa wallodirde e ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui e goni heɓɓede ɗon caɗele e beele tan ina balle e on tana jehen to dowla Mali cour d'appel mabɓe kañum kay oɗo saaha ina wayno tigui ɓe nanguitima ha tiiɗi e Clément Dembélé ɗum ɗon noon ko caggal tan nde o woppitano o heeɓino noon wiyede tigui walla ni yamirore wonde yo woppite e ndun suudu dumbirdu kono tan de caggal ɗum kanko on Clément Dembélé ina wayno noon o heddi tigui koye nduɗon suudu dumbirdu kanko on mo ganduɗa noon ko tergal e société civile ina wayno tan ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ardiɓe toon to banggue ñawoje kolliti la budda kay o heddo e nduɗon suudu dumbirdu caggal nde o dumbano guila e novembre 2023 ɓe ɗamininoma noon o wonde kay mo woppite kono tan de ɗum ɗon e heɓani latana demo payen to Benin to noon crise hakkude mabɓe Niger ina wayno tan ina tigui jokki saabi noon e oɗo saaha kay délégation nigérienne kañum kay ine toon to Cotonou ɗum ko gam ɓe mbawa yondirde on mo ganduɗa kañum woni Patrice Talon ɗum ɗon noon ko beele tan eɓe mbawa yewtidde e ko yowiti e caɗele hakkude mabɓe kamɓe ɗen leyɗele ɗiɗi koddije beele kay hakkude mabɓe ina wonta no wonno caggal noon caɗele ɗeɓe kebno guila kay nde coup d'état teskano toon to Niger gaynirten ko toon to dowlaji denduɗi Amérique toon noon ina wayno omo ganduɗa kañum woni Benjamin Netanyahu kanko kay o heeɓino tigui yilloyade toon e nder ɗum noon kanko on gardiɗo jagorde Israël ina wayno de woodi ɓe ganduɗa kañumen kay bismima am wono hanniri ni kono tan de wonɓe ganduɗa mbi ko tati memata jeenayyi sababude jangguli ɗi ganduɗa eɓe mbaɗa ɗum faade e Hamas ɗum ɗon noon addi peccor toon to dowlaji denduɗi Amérique ɗum ko hakkude ɓen ɓe ganduɗa kamen goni républicain ji ɗi kono kay e démocrate en gasi bandiraɓe ko ɗum ɗo gaddunoɗen e kabruji hande e oɗo alkamisa nder e caggal leydi Sénégal. noon kabruji hande ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen e to banggue kabruji e nder leydi men Sénégal ha e caggal leydi Sénégal ina wayno noon e nder kabruji ɗi Elhadj Bassar wasata ko cuɓiɗen hen seeɗa gam yewtidde hen e bandiraɓe ɓe kono kadi mbaɗen hen développé seeɗa mbete famamuya ina heeɓe hen kono tan en dendintu ɗin kabruji kañumen kala mbadden ɗum caggal nde gadduɗen ko ganduɗa ko kañum tigui woni revue des titres woni ko ɓuuri mantenade e kelle jaaji ɗi hande o e nder leydi men Sénégal taw mbatten ɗum ko morlal jiire pour gagner du temps mbawen kadi firande hen bandiraɓe pacciranen ɗumen e ko yaaji ko joni joni wonata joni joni noon payeten ko e ko ganduɗa kañum tigui woni revue des titres so tawi jobbo so heeɓidima hokka en générique o. nangodiri funnange irnangere woy worgon
ko noon revue des titres woni ko ɓuri mantinade e kelle gadane leydi men Sénégal. Elage Bassar aɗan timi ɗon e jayndeji. ko noon Halima Allah jarama haade men kay ɓayyinde tigui rigui jayndeji ɗi holni ɗi piniri Halima? Noon hande Elage Bassar jayndeji ɗi ko fandu almudu sikki ala ine hen ko ganduɗa kañum tigui woni naggal on mo ganduɗa kañum woni Ahmed Suzanne Camara, kono kadi ine hen ɗe ɗanle ɗe ndewani e lawol ha kadi e dawrugol e ko nandi hen firti ko fandu almudu tan hande woni ko teska e ɗiɗo jayndeji. ko noon Habsa walla Halima ko ɗum tigui woni ko teska kono fandu almudu wona aɗa andi ko ɗum woni? Fandu almudu aha kay fandu almudu kay waɗa foof tan waɗa mbahal ga wiire ko tan ga e walla waɗa maaro waɗa gawri waɗa suuna bisimilla waɗa ñebbe ko jiɗɗon ko ɗum ɗon nan hen hay ñebbe nan hen hay ñebbe nan hen bisimilla noon wonɓe ganduɗa kañumen ala so tawi joni ko ɓendani ko so tawi ko ɓendani ko ne wawi wadde ñebbe waɗa ñebbe waɗa makka marsi ñebbe ɓendi mba jeeyden so ɓen ñebbe ɓendi wa jeeyten eyyi to banggue ndefu ngu so tawi ko waɓe no monni aɗani kañumen kewi defde tan ko ñiir buna en mbaɗa hen ni ñebbe hoore mum ñiir buna sosoɓe kañumen min mbaɗa hen ñebbe Halima sosoɓe jaddu sa ñebbe kay ñebbe kay mbimani kanko Elage kanko Habsa min ɗon ne welame makko kanko saɗa toñam o wonani koye waɗi ayi soso jaddo won mo ganduɗa kadi wonino ɗo kañum ne ko ɗum wonno hakkude meɗen e muɗum an ɗon tan wawa yeddude Elage Bassar aɗa timi ɗo enen puɗɗoro jayde le quotidien holno dawde Halima? jayde le quotidien hande Elage Bassar ɓe piniri ko nduɗo yo layru e ko yoyti e kan lana yiwka toon to dowla Mauritanie saabi ɓe bindi e gardidi mabɓe vie naufragé ɗum ɗon noon firti kay ko ɓe ganduɗa ko kamen tigui goni ɓen sukaɓe yinnoɓe ɗannade toon to caggal leydi ne wayno ko toon tigui lana mabɓe yooli e nder ɗum noon ɓe kolliti nogas e joyo ine hen kawri e ladial kono kadi ine waɗi fodde temedere ɓe ganduɗa e oɗo saaha kay ha hande jiyaka e nder ɗum noon Elage Bassar jayne nde holliti wonde ine hen Sénégal naaɓe Gambie naaɓe ha e Mali naaɓe e nder kaɗon laana ko wona ɗum goɗɗum ko jayne nde finiri hande ko alhaali parc Niokolo-Koba ɓe mbi wonde oɗon parc Niokolo-Koba caggal nde UNESCO ƴettuno pellital eko yowiti on fannu ina wayno tan wattama e patrimoine Sénégal walla ni patrimoine mondial ɗi ganduɗa kay natti wonde en péril ɓe jalti e ngol ɗon didol kono kadi ha hande jayne nde arti e alhaali Ahmed Suzanne Camara ɓe kolliti wonde o hettama toon to sûreté urbaine. kono noon jayde la tribune jayde tribune kañum ne arti e ɗiɗo pitali ɗi ganduɗa ko kañumen tigui keddi e kaɗon laana ɓe mbi ko chavirement d'une pirogue de migrants à Nouakchott ɗum ɗo noon ɓe kolliti wonde fodde nogas e joyo kañumen kay kawri e ladial e on fannu kono kadi temedere e capanɗe jeenayo e joyo kañumen oɗo saaha koko donki yitede ɓe kolliti fodde temedere e tato kañumen kay keeɓi dandede kono tan ɓen nogas e joyo kañumen kay jaltinama e ɗeɗon maaje tawi pittali mumen kañumen kay gondani hen ko wona ɗum jayne nde arti e alhaali dawrugol ɓe mbi wonde APR beele kay oɗo saaha koko huuli lundade walla holko ɗum woni saabu noon daƴƴere APR nde caggal nde kay ɓe gonirnoɗo konnguɗi gulɗi diaw e kala e saaha e nder laamu ngu nde Macky Sall inna foof ɓe jalta eɓe kala hande o ina wayno de kamɓe kala koɓe deƴƴuɓe ɗum ɗo noon jeeyi sababu ɓen jaydiyankoɓe mbi wonde beele kamɓe landa APR koɓe hulɓe lundade walla holko ɓe gondi e oɗo saaha. kono noon jayde Vox Populi Halimata jayde Vox Populi kañum ne arti koye alhaali Ahmed Suzanne Camara ɓe mbi wonde oɗon Ahmed Suzanne Camara kanko kay o fawama junggo kono kadi o waɗama en garde à vue toon to sûreté urbaine ɓe kolliti wonde oɗo saaha kanko Ahmed Suzanne Camara ine gasa noon o waɗe déféré hande e oɗo alkamisa tawi noon jeeyi sababu ko konguiɗi makko kantoriɗɗe faade e hoorejo leydi ndi président Bassirou Diomaye Faye ko ɗum kay saabi procureur de la république kañum ƴetti pellital tan wadde
wadde hen golle muɗum e nder ɗum noon jayne nde holliti wonde kanko on procureur o totti oɗon dossier ko commissaire Bara Sangaré mo ganduɗa kay ko kañum tigui woni toon to sûreté urbaine ko wona ɗum ɓe garti e holno oɗo mo ganduɗa ko tigui jangguinowo woni Ahmed Suzanne Camara holno fawra jungo ko wona ɗum kamɓe nden jayde Vox Populi ɓe garti ha hande on mo ganduɗa kañum woni Guy Marius Sagna e caɗele muɗum toon to CEDEAO kono kadi e konngudi ɗi o suuti faade e ɓen ardiɓe on CEDEAO kono jayde Bus Bilo Jour jayde Bus Bilo Jour kañum nayori hande koye alhaali président Bassirou Diomaye Faye ɓe mbi ko Bassirou Diomaye Faye kay oɗo saaha ina wayno waɗi déplacement ji ɗiɗi woni jalte ɗiɗi faade toon to dowla France kono noon tawi kay ɗiɗon jilluji wona visite d'état saabi kamɓe ɓe mbi la Chine d'abord ɓe mbi kay ko adi foof e ɗeɗon jalte ɗe ganduɗa kay koto banggue état yo won toon to Chine e nder ɗum noon ɓe kolliti kanko horejo leydi Sénégal o ina wayno tan omo heeɓi tigui oɗon visite d'état tawi bismimo hen toon to Pékin ko no ganduɗa kañum woni Xi Jinping gardiɗo ndiɗon leydi Chine ko wona ɗum ɓe gari kadi e toon to Paris ɓe kolliti wonde o yeehi toon to Paris laabi ɗiɗi kono de ɗiɗon jilluji gona jilluji état ko wona ɗum jayne nde ha hande kañum ne arti e fannuji goɗɗi ko wayno tan e on mo ganduɗa kañum woni Ahmed Suzanne Camara kamɓene ɓe keeɗani hen caggal kono jayde enquête holimata jayde enquête ɓe mbi ko le silence des oubliés e nder ɗum noon ɓe gaddi natal on mo ganduɗa ko kañum tigui woni e Déthié Fall Malick Gakou kono kadi e Cheikh Tidiane Youm mo ganduɗa komo lande pire ɓe mbi ko ɓeɗo tatude ina wayno ko deƴƴere mawde ko hen tigui ɓe goni e oɗo saaha ɗum ɗon noon hollitama wonde ina wayno tan kamɓe ɓeɗo foof ɓe gonno tigui ko wallidi ɓen ɓe ganduɗa kamen goni Yewwi Askan Wi woni kay ngal ɗon kawtal ngal ganduɗa ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni ardiɓe leydi ndi ko hen tigui gonno ɓe kolliti noon wonde caggal nde kamɓe ɓen wallidiɓe oɗon Yewwi Askan Wi woni wonɓe laamu ngu ɓe nanaka hen ɓe ƴettaka hen e oɗo saaha kay ina wayno tigui ko deƴƴere mawde teska e mabɓe jayde Las jayde Las kañum ne arti addi natal Déthié Fall e nder ɗum noon ɓe kolliti wonde kanko Déthié Fall kanko de omo ɓaadi no feewi laamu ngu kono kadi eɓe mbawi wiide omo woɗɗi ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui woni patriote en saabu noon haɗo kay nanaka holto ƴetta kanko on Déthié Fall kono noon ina teskano tan nde ɓe goni nde e hoore walla ni nde ɓe goni nde e to banggue lundagal kanko kay omo wonduno tigui e mabɓe ko wona ɗum nden jayde Las Elage Bassar arti e ko ganduɗa ko kañum tigui woni Ahmed Suzanne Camara ɓe mbi noon Diomaye e oɗo saaha kay nani yaɓɓi peele ɓen hennoɓe yeeso mum woni kay ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni ardinoɓe laamu e ko ɓenni woni tan ɗeɗo nangle ɗe ganduɗa ina tigui teskano e mumen ina wayno noon ɓe mbi Bassirou Diomaye Faye nana yaɓɓi e peele Macky Sall kono noon jayde Source A jayde Source A kañum ne arti e ko ganduɗa ko kañum tigui woni alhaali ko ganduɗa kañum tigui woni alhaali augmentation woni kay ɓeydugol cotisation eko yoyti e ɓen ganduɗa kamen tigui goni golloɓe toon to CNO ɗum ko gam tan wawde yobde ko ganduɗa kañum tigui woni ñamade fodde million ngaji temedde million ngaji kewɗi e IPM ina wayno noon ina wayno tan e oɗo saaha kay eɓe poti ummade ɓe kolliti noon on direction générale yo wat feere ummono oɗon fannu beele tan ina wawa sinede no hanniri ni walla ni rewne e lawol no hanniri ni ko wona ɗum kamɓe kay ɓe garti e alhaali ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni Jakarta manen ɓe ganduɗa ina gonno e dille ɗum ɗon noon woni 48 heures ɗi ɓen Jakarta ma en gonno e dille gam huccodirde e laamu ngu eɓe kolini noon oɗo saaha laamu ngu kañumne darima lang gam tan wawde joƴƴinde ɓen kono kadi arti e wonde yo ɓen mbat feere ndeeƴa saabu noon eɓene daari lang beele tan eɓe mbawa wadde ɗumen financé no hanniri ni
kono jande l'observateur kañum arti ko e ɗe nangle ɗe ganduɗa ɗe jowiti tigui koye ɓe ɓe ganduɗa kamen goni e wonnoɓe e hoore laamu ngu saabi ɓe bindi e ko ganduɗa kañum tigui woni gardini mabɓe comme de représailles ene wayno noon kamɓe jande observateur ɓe garti tigui e ɗeɗo pelle ɗe ganduɗa laamu kesu ngu nana yabɓi ɗum e oɗo saaha tawi noon ɓe kaali e oɗon fannu nde tawno nangle ɗe nana nangue kono kadi nana ɓeydiya kono kadi ha hande ɓe garti e alhaali goɗɗo tawi ɗum ɗon yoyti ko e ɓen sukaɓe ɓe ganduɗa kamen tigui goni tawaɓe ɓe ina maayi e nder werla ɓe kolliti wonde ɗum ɗon ɓeydi junnude ngol ɗon doggol ɓe ganduɗa kamen tigui gonno hawruɓe ɓe e ladial tawi ha hande andaka taw holto gueɗe ɗe gummori kono kadi ha hande Elhadj Ba Sarr kamɓene ɓe keedani caggal e alhaali Ahmed Suzane Camara kono noon jayde gendire nde le soleil jayde gendire nde le soleil kañum nayori koye alhaali parc Niokolo-Koba ɓe mbi heeɓi kay weytare muɗum ɗum ko caggal tan nde UNESCO ƴetti pellital nattinde ɗum e patrimoine mondial mo ganduɗa kay ittama e ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui gonno e mayde ɓe kolliti noon ɗum ɗon woni tigui fofago ganduɗa ko wango fayida tawi nde ɗon darde dari ɗum ko laamu leydi men Sénégal ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗano e ngol ɗon doggol ngol ganduɗa ko parkuji tan ɗi ganduɗa hankkadi kañumen ina wayno ko mayɗi mesni e guila e hitande ujunnaje 2017 hande o ɓe mbi laamu leydi Sénégal darima hen lang ha kay ɓe mbawi e heptude nde ɗon jonde mabɓe no hanniri ni kono Walf Quotidien kañum arti koye ɗiɗo yoola e ruul walla ɓen sukaɓe ɓe ganduɗa ina keewi yoolade e nder diƴƴe ɗum ɗon noon tawi ni ina wona ha e boyli e ko nandi hen ɓe kolliti noon ko famɗi foof fodde sukaɓe sappo kañumen kay keeɓi hawrude e ladial e nder balɗe sappo e nder ɗum noon ɓe kolliti oɗo saaha ina wayno tan on psychologue goto mo ganduɗa kañum tigui woni hono Serigne Mor Mbaye kanko kay o arti hen no fewi kono kadi o wi Sénégal ine woni e gonka ka ganduɗa ko gonka tan hamni ka tawi noon koye gonka sunare e oɗon fannu kono kadi ɓe garti e alhaali ko ganduɗa kañum tigui woni émigration clandestine ɓe kolliti wonde ina wayno de ina jokki ha hande firti kay ko projet o oɗo saaha kañum ronki mabde ɓeɗo sukaɓe ɗo e leydi men Sénégal ha mbasa kay wawde jolde e ɗeɗo laaɗe gam ɗanle ɗe ndewani e lawol kono noon battidirɗen ko jayde stade kañum hande natal muɗum woni hen Elhadj Ba Sarr ko ɓi baba mo hono Boulaye Dia kamɓe kay ɓe mbi wonde Boulaye Dia e oɗo saaha hewɓe ina katojini e makko to banggue mercato sababude darde makko ko ɗum saabi ɓe bindi e gardidi mabɓe to banggue mercato de Lyon ɓe mbi Boulaye Dia entre Bologne et Lazio ɗum ɗon noon firte ko oɗo saaha kanko on ɓi babam Lazio ina sohlimo kono kadi Bologne ina sohlimo Elhadj Ba Sarr ina wayno jayne nde ko ɗum ɗo tigui woni ko arti kono kadi ɓe garti e ko ganduɗa kañum tigui woni AS Pikine e ko yowiti e Ligue 1 sénégalaise e to banggue coftal ɓalli Elhadj Ba Sarr ko ɗum ɗo wonno ko jaydeji ɗi gaddi walla ko cuɓiɗen e ko ɓuuri mantinade e jaydeji leydi men Sénégal e oɗo alkamisa hande kono noon Halima Allah jarama aɗa andi jaydeji men ko siifa e kelle garwoni jaydeji meɗen ina moƴƴi e kala saaha ɓayine beel bandiraɓe ne mbawa ndu tigui rigui holno ɗi jaade kono noon Elhadj Ba Sarr ɗum ɗo ko gueɗal Mouhamed ndi wonno kono tan maaro en baddat hen tan gam lomtade yolde so woni lomtade yolde ko mbiyata ko weeɓani haw arta e dow jaam so hawri e welede Allah o wawa addande yimɓe kelle Diagne walla kanko walla Djiby Dieng caggal Amadou Moussa eɗen noon en baddat hen tan kono noon ɗum ɗon Elhadj Ba Sarr en garat e actualité no mbiɗen ni wondude e Hafsa Sow actualité hande ko adi foof ka gadotoɗen haalde koye alhaali Ahmed Suzane Camara mo ganduɗa ina ɓuuri mantinade hande ko jaydeji ɗi ina saɗi jayde nde memata tawa addani hay soko seeɗa tan e gueɗe makko Elhadj Ba Sarr ɗiɗo konnguɗi ɗi ganduɗa o suuti ɗum faade e président Bassirou Diomaye Faye hande o jibinanimo ɗum ɗo holno jiiruɗa gonka ka aɗa andi gonka ka ko gonko muske d' abord par ce que waɗatamin wiide ko ɗum gonko muske woni comme par exemple hande laamiɓe hande ɓe jejji c'est comme si gonki e yejjide hanki kamɓe gonno ɗo ala kala biye
ɗi ganduɗa hoorema biye kantriɗe e patuɗe yimɓe ɓe kuccidiranno e jaydiyankoɓe ɓe kaala ɗum walla ni ɓe nodda kamɓe nokkuji mabɓe réseaux sociaux ji ɓe jooɗo ɓe kaala no weliriɓe foof mais après ɓe goppe ɓe jaaha hande noon so yonti vraiment kamɓe ɓe kaale no moƴƴino quand même aussi ɓe ñoƴƴo ɓerde mabɓe ha tiiɗa ɓe ganda aussi ko kamɓe puɗɗuno par ce que neɗɗo sa ñamli a anda ko joɓeteɗa bon so wonti noon wonti jofti ko min ɓuurma doole tan sa haali mi ɓittuma on kadi ko hunde kam nde vraiment nden jonnota ko hay sago est ce que konguɗi makko ɗi aussi ina jonne hélas wi que non en jiiɗo est ce que a yiiɗo a yiyani ɗo konnguli ɓuuri ɗum sofde jippimɗoyde konnguli wadde offensé président de la république aduna fof en hucciti hen to joomum haɗaka joomum o payi mais aussi so tawi koko woni e kuulal leydi kadi ɗum ɗo so tawi mais kuulal leydi holliti wonde kuulal leydi comme par exemple ko fottino institution aɗa andi présidence de la république ko ɗum institution voilà institution ɓurɗo mawnude e ɗum ɗo meɗen mais so memama an mema te pourtant joomum o payi par ce que joomum darima huccite aduna fof wiyaman gasta walla ruttima ɗo wima e wonde enen ɗo gummoɗo jehen palais mbaɗen délogé président de la république ɗum sono won leyɗele gonɗa sa waɗi ɗum e ɗum gonɗa ɗo aɗa waɗa ko ɗon poɗɗa ƴettede naweɗa mais joomum woppayi e haajuji muɗum habso so beele forcément kamɓe laamu kesu ngu so yii tawa président Macky Sall nde woni horejo leydi nde ina anduno wonde so neɗɗo haali ko rewani e lawol e muɗum ko institution ko offense au chef de l' état alay sago nawe e lawol so tawi kañum wawi yafade ɗum beele kamɓene la budde tan ko neɗɗo wela fo yo haal ɓe guppira ɗum noon ne wawi wonde ni saaha neɗɗo haala ko wela wuppire noon par ce que ɗum yiyama ɗo e Macky Sall ala fof ko wiya ɗo hen ala fof ko waɗa ko hay caricature ɓe mbaɗimo donc haalaji ɗi haali wona haala jorka mais kamɓene ɗum fotani musdeɓe par ce que ko opposition ɓe gonno ala fof koɓe mbaɗani ɗo e désordre ala fof koɓe mbannani ɗo e suuhaɓe ala fof yimɓe ni maayi hen kono ha joni haɗaɗe ɓe jooɗade ɗo henna no wayno meeɗano wadde ni haaɓeɗe jokki haajuji mabɓe ɓeɗa jokki haaju mabɓe elaɗan est ce que kanko hande o wiyama wonde nde huccitidire ñawoɓe nde kanko o ittani hay mbiyen hay piccal eko haalno ko ɗum ɗon kadi beele wona ko ɓurata addande mbo caɗele tawde woni ɗum ɗon wona e lawol eɗen gandi jooɗade e ayawo habrirde walla e kaalirde aɗa haala président ko beeleɗa vraiment ɗum ɗon aussi ɗum ɗon foof jibini ɗum woni ko mbimami ko so wonani ɗum ɗon jibini ɗum en wawi taw o yettata ko ɗon par ce que hanki hollama ɗoyti won hande gonɗo gardiɗo leydi gardiɗo jagorɗe o mais o darino ɗo wiya wonde hay ala fo hay institution goto ɗo e leydi ndi o ɗoftaki en nani ɗum walla sénégal fof nani wonde e wonde mi yeccino wiyata ni konngol ngol mais o wi ko e wonde kanko o natti ɗoftade hay kuulal gotol ɗoftaki ɗo te pourtant joomum accayi te kadi aɗa andi kuulal kañum woni au décide de tout le monde manam kañum woni dow yimɓe fof loi kañum woni dow yimɓe fof a faami so tawi an a wawi darade mbiya e wonde min mi natti hankkadi hormade loi ji moɗon te hande kanko woni gardiɗo jagorɗo komi seeɗa peut être mata ko jiyanɗe ɗe kono min ɗon mboɗo sikki tan min won kon jabakimi ko ganduɗa mboɗo fanno ɗum par ce que hande o wona hande Elage Abbas Sarr jonde nde jooɗi nde hande ko kañum jooɗi ɗon min ko belami fof mboɗo haala walla habso ko wela fof ne haala janggo e jaam min somi jooɗima ɗon aussi Elage mi yo jogo ka ɗon gonta te ko kuulal ngal ganduɗa koko winda offense au chef de l' état min mi yonnaki Ahmed Suzanne Camara ko haala par ce que min je respecte beaucoup les institutions si dok sagam neɗɗo fof waɗa respecté institution par ce que institution woni neɗɗo ɗum noon tahmin enen fof jooɗaɗo yti kono noon mbimi kamɓe hande ɓe potano yettadirade mabɓe ko ɗo par ce que kamɓe puɗɗo noon anda ko yoɓete cakkuɗo anda ko fawante kadi noon kono kadi ɗum ɗon kadi fotani wonde kadi e kuule leydi meɗen walla hani ko ganduɗa ko kañum woni institution ji meɗen ɗum ɗon foti tan ko vraiment réglede ko ɓuuri yawde e yaccade itte ha laaɓa walla kadi hayso tawi kuule ne pawe e jomum ni yo won cattuɗe saabu won ko ganduɗa kam hankkadi fotani woppede ne ɓenna e leydi ndi so tawi ɗum wonko ɓe mbiyanno ɗo Macky Sall mais hay batte ala ko change jomumen pawa hen junggo ittaka wiyaha hen hay battes ɓe gacci ɗum ko ɓendiri ko ɗum tahi affaire o wonte waɗa répété à chaque fois par ce que no Macky Sall wonno ɗon ne dañini ko wayndani ala haalulaji ɗi pawani e dow makko n'est ce pas mais hay goto waɗani hen kuugal
ils ont laissé passer donc min sikki ko ɗum tawi wara joni so tawi Macky Sall ne jogui nden ɓerde woppude waɗa woppa laissé passé so tawi président Bassirou Diomaye Faye jogaki nden ɓerde noon est ce que an kaalowo addanta hoorema probléme si aussi a addinata hoorema probléme mais aussi ko yidde wiide tan comme par exemple kañum foof e waade noon aɗa andi deftere jangguinde tan deftere jangguirte tan ko deftere bandum c'est à dire wonko puɗɗata ko ganduɗa hoorema e leydi a faami sa ɓurani tinnade ɗum ɗon tawrema ɗon ayi windoɓe ala fof ɗoɓe jumi ɓe bindi e wonde qui règne par les armes risque de périr par les armes par ce que wonko ganduɗa hoorema so tawi ko ɗum ɗon adduma e laamu jaggu tigui rigui ɗum ɗon ko adduma koye laamu en wawma ittude e laamu ɗum woni hannde ko nanta ko sukaɓe en mbaɗa riposte goto foof no haalnirira par ce que kamɓe keeɓe awɓe ɗum ɗon cuusal ngal ɗon en tout cas forani wonde hannde o min hannde mi are piindi mi rewe guiye mi rewe tuppe mi rewe ko woni foof ha piindi heeɓi ɗo ganduɗa ɗo toowi hankkadi foof hankkadi weeli beelammo hankkadi ɗum ni Hafsa Sow ari kañum ko kañum hawri hen tan mi wiya pourquoi Hafsa Sow ne kañum ne alay saago yaɓɓa e ɗen tuppe ɗen guiye ɗe jaɓɓunomi ɗe ɗum ɗon wawa wonde il faut ganden ɗum ɗon aussi kamɓe gawi neɗɗo coñata tan koko gawɗa eyyi wona noon ni c'est à dire ay comme par exemple hannde mi wimama joni comme par exemple won certaines institution ngaji ko ɗum ko hunde ɗum ɗo poɗɗen ene fof hormade ɗum ko tout sénégalais ene jogui sañ-sañ e cuusal wawde hormade ko ganduɗa hoorema ko ɗum ɗon woni lawol mais tant que an a hormataka ɗum ɗon tant que a hormataka ganduɗa hoorema ɗum ɗo ko ɗum ɗo jibinanta meɗen ɗum ɗon noon ittata ɗum ko vraiment kanko président de la république o darima ɗo jooɗi o haali omo huccite jaydiyankoɓe foof o wi e wonde kanko ko bawɗo yaafade waɗa yo continue yaafade o acca o muña ɗum firti wadde hélas an aɗa waɗi favorise aɗa waɗi favorise yimɓeɓe moni foof ko yiɗi haalde fof yo haal kono yoɓe jaafe wona kamɓe gaddi seɓe gaddani ɗum ɗon seɓe gaddani ɗum waɗama hen sanctionné ne wawi waɗa arrêté ko ɗum woni ko mbimi ko il faut kadi ƴeewe kuule kisɗe fawe hen beele janggo e jaam ɗum ina wawi yiide par ce que eɗen gandi ɗum ɗon kam woni kamɓe Sonkoyo soɓe nde ɓe mbaɗata noon nde en jonnani aɗan ɗum ɗon safam woyata hono safam woyata wono kanko président o yalta o wi min noon mi haalama naggam mi yaafima kono noon hankkadi ɗo mbaymi haadde tan wata hay goto wuttu jaafe ɗo kam saɓal wora goto hay ɗum ma wattu ɗum cikkuɗa holko wawi ittude ɗum kuule kisɗe komi mbaɗa respecté la loi o an ganduɗa oɗo ko président wonko ganduɗa frani wonɗaade respect pour kanko ko ɗum woni laawol laawol woni respectude hoore mum ni e institution alay saago enen fof mbatten hakkillaji ganden ko institution neɗɗo ko wawi wonde fof walla kala ko wawi wonde hakkude moɗon aussi andu so tawi Allah fawimo e hoore laamu andu ko laamɗo andu ko kanko woni hoorejo leydi hande o président Bassirou Diomaye Faye kala bawɗo wonde e ɓiɓɓe leydi Sénégal weeli metti ko kanko woni président ma weeli metti aussi ko on institution mo Allah waɗani en e hoore laamu ko kanko woni ɗon ɗum noon welde mettude fof ko yo neɗɗo hormo jomum tan hay saɗa haala haaluluji para e par exemple hande Ousmane Sonko no haaldanno ni des fois nden so tawi wone mumen walla ni wone mabɓe kamɓe lundiɓe ɓe jomum haala ko weeli ɗum so gayni wiya haalani Macky Sall en tant que président de la République mais ko Macky Sall en tant que hoorejo landa APR hoorejo landa APR noon ne hannde o hayso neɗɗo ne haala nene wawi faarude Ousmane Sonko ko wayno ɗiɗon konnguli sa haali mbiya wonde wona gardiɗo jagorɗo mbiɗa ko gardiɗo landa Pastef tawde woni ko ɗin wutteji ɗiɗi jomum ɓorni kamɓe fof ko noon en mbiyata ɗum ɗo kala noddaɗo wiyatmaki e won mim haalani institution mais kañum ɗum ɗo mais institution ko kañum enen itti wutteji institution ɓornin ɗenɓe donc respectude ɓe ko ɗum obligation e meɗen woni metti kay noon kam mbima wotoɓe jejjit par ce que neɗɗo wonko daɗɗata sa ɓurantinade sa yeɓam ɗum tan Elhadji Bassar ko wona ɗum payeten koye ɗe ɗanle ɗe ndewani e lawol en jii kadi hunde ina wayno koko artini hayso woni laamu ngu wino ɗo wonde haade muɗum laamade so tawi ari koko ittata ɗum ha laaɓa ceer hande o ina wayno ɗe ɗanle ɗe ndewani e lawol ha hande sukaɓe ɓe nana ɓuuri yidde joloyde e ɗen laaƴe miijo ma ha hande holko duñata hen sukaɓe ɓe eyyi aɗa andi sahaji ɗo e ɓennude Amadou Moussa ndeysan o yannoke e wonde Diomaye lamminaka duuɓi 5 mais balɗe temedere wona balɗe temedere o lammina c'est vrai wona balɗe temedere o lammina mais c'est à dire que sa yi yimɓe en kala à chaque fois
c'est-à-dire kamɓe keɓi won keɓe pawnoye haqqillaji yimɓe somin ngari fof gasat ayi donc min teskoye mo mbaɗimi comme par exemple hannde a finta ñalawma nden bom aɗa joɗono fodde espace de une semaine walla ɗum ɗo a yiyan laani kono hannde kala subaka mbo pinɗa ma nan lan nanngam sukaaɓe juulima ƴeew ka ɗo lan nanngaka ɗo Nouakchott presque ɓeynen mbi 45 ɓeynen mbi 25 personnes kañumen mayi Allah andi hon foti ko yiita ko kadi taw en woni en état grave Allah andi on foti ko yiita ko hon foti temedde aade c'est-à-dire ko ɗum ɗo fof holko addi ɗum ɗum ɗon tan poɗɗen ƴewde holko addi ɗum ko wasde nde manam ko wasde nde wadde assuré walla réussir politique mo ganduɗa hoore ma ko kañum woni par ce que sa yi ƴeew hannde taux de chômage enen mbiɗi hen subaka sa fini ñande ne heccanki ɗo wiya ɗo e wonde port autonome en jogori ustude kono tolno 700 et quelques personnes en nani Kaolack xewi ndaw ñi presque 64 personnes aussi no jogori ɗumen mais ɗum aussi sen continue wadde mais ça veut dire que est ce que gonani wadde encouragé sukaɓe yo jah en tout cas ko hunde nde ganduɗa ko mettude Absa no jiiruɗa ɗum an bon mi wiyata ham iwat ɗo haala kono guittugol mum weewa kadi hay sene iwo par ce que so tawi a wiiɗa ittu hunde yiyata a jogui ko lumtinirɗa ɗum sa wiya ittuɗo immigration clandestine sukaɓe yo jooɗo yo liggo yato annen aɗa jogani ko ganduɗa ha mbawi liggoraji mais so ɗum ala à chaque fois kadi a yi taux de chômage o kadi nan ɓeɗo ɓeydade ɓene ne guitte ɓene ne gusteke donc ɗum firti tan ko yooɓe jaa responsabilité o holto ɓurɗa sikkude ɗum jinnaɓe ɓe sukaɓe ɓe laamu ngu bon mi wiyata jinnaɓe parce que aɗani parfois ko ɓuuri hen hewɓe nene jaaha donc jinnaɓe nen tina so tawi jomum yettoyima e jaam ko nen jiita ƴetta téléphone non en waɗi hen quelque part quand même ko ɗum jinnaɓe aussi par ce que pourquoi jinnaɓe parce que jinnaɓe aussi ɓe donki joude rôle poɗɗo wonɗo manam kuccita e ɓiye mo jibinɗa a faami tawi joni mawnu walla miñum nen à l'extérieur an konngol ma ɓurgol horsude woni sa nafanno surtout sa nafanno a jottako ɗo surtout sa nafanno a wonta ɗo mais ɗin kongi ko kongi mettuɗi surtout walla neɗɗo ganduɗa hakkude ma ɓiye ko pasoma walla elage ɓikari yeehi ayi ko ayi nana maaha nana nelde yummum nana waɗa ni te an aɗan ɗo hay aɗana jooɗi ɗum fof an sowaɗa finde tan naɗoɗa ɗum na ɓurno sukaɓe ma aɗa wiya goɗɗo gonɗo caggal leydi o nan nafma ɗum sa wi goɗɗo haade mo jibinɗa haade alay sago ɗum a yiyani ɓikkaren jeeya neɗɗo kadi itta kadi kalis muɗum totta ɓiyum wiɗum e wonda ɗannoye ɗum fof nan ɗo rewɓe ɓe waɓe no amen ni ɗanno sa wi jomum yo ɗanno si yeehi waɗi tante visa dañani bon aussi côté visa ko probléme aɗa tegguito piye ma walla jeeya cuɗari ma totta sukaɓe ma te anda jomum holko jogori tawi anda ɗeɗo laaɗe kam so Allah ɗum kam ko wartade tan comme so rewi voie légal yaaɓe ne jettu yimɓe kadi mbaɗa mi encouragé par ce que ayiyat so puɗɗima nadde Espagne par exemple ɓe gonno koye wadde film ude koye mabɓe e laane he ɓe pirma en droit ɓe mbi kamɓe haɓeni ɓe naati ɗum sa nelɗo ɗum giɗi waɗan tante change mum kañum wiyata ko kañum ne yo yamɓe hen en tout cas ko ɗum hunde nde ganduɗa ko rogere nde ganduɗa ɓooyi unede kono tan ronkama yo ɗiggu tawi noon responsabilité o eɗen gandi nane banggueji ɗi foof nani to banggue jignaɓe ɓe to banggue sukaɓe ɓe ha kadi e laamu ngu darde nde foti darade nde ha hande en jii ine wawi tawa wonko ngakki hen no fewi eɗen mbawi wiide Halima kañum à 90% ko laamu ngu e heddo noon 10% ɗi ɗo e feccade population fecco e sukaɓeɓe e pourquoi 90% c'est à dire que so tawi laamu ngu hol pourquoi ala tan politique wawde wadde sécurisé mais maaji ɗe ke maaji ɗe ɓe ndewata yo mbaɗa sécurisé ɗum de telle sorte hay goto wawa rewde ɗon mais so tawi ɗum ɗon woppama te marine national nin ɗo fof nin ɗoyti police frontalière nin ɗoyti ala fof ala ɗoyti tan ronke ɗum ɗo yo iw soɓe darima hen de ɓe darima e maaji he ɗum kam ne wawi sanorde nden ko timmuka ka peut être ɗum ne ina ngakki e maaje ɗe saabu kamɓe ɓen yahoɓe wonɗo ɓe ndewata ɗo noon so tawi won nden ka ganduɗa ina tekkinan ɗon peut être ɓe mbasa dañde lawol holto ɓe ndewri e ko nandi hen tawa ɗum ɗon noon ko leyɗele ɗe foof wonata saabu eɗen gandi fanno o wona leydi men Sénégal tan leyɗele kewɗe to banggue Afrique nanɗo en jii kaɗo laana ni Sénégal naɓe nan hen Gambie naɓe nan hen Mali naɓe nan hen e ko nandi hen donc kamɓe ardiɓe laamuji ɓe koye mumen ni ɓe mbadda junggo e fandu pourquoi pas goomu waɗe gam oɗon fannu tawa eɓe jokkodiri hen no hanniri ni ɗum noon ko ɗum ɗo wonno actualité joni
en jokkat tan gaddaten ko générique portrait hande Elage Abbas Sarr Elage Abbas Sarr hande o ina wayno won Olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon Olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon Olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon Olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon Olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon Olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon Olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon Olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon ko noon bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV en jafnima bandiraɓe tan eɗen joguino caɗele seeɗa to banggue micro eɗen gandi sosoɓe kam e sarɓe tawde kañumen jooɗi ɗo foof ina wona foof ne wawi gasde Habsa Sow ko joɗino e micro mum on donc ɗen yo joni noon Habsa kam nanɗon tan joni noon Habsa an holko woni o micro ko woni hen camcamɓe kadi eyyi ɗum de kam ha hande ko kayru woni mayru tan cikkuɗa wona an jooɗi hen babo en no goɗɗuma ɗo de o an jooɗi hen de walla jobbo ɗum noon bandiraɓe en jokkat tan Olel Pindi TV Elage Abbas Sarr haade men yaade portrait hol arɓe plateforme o arɓe plateforme ɓe kewi machallah ko d' abord iɗi hen ko Mouhamadou Diallo eɗen calminamo passage Bahiri Dia mo ganduɗo ma ɓurɗo andirede Abou Diallo ni kay jajaɓe kay on gat Moussa Sow wondude King Flam noon mbeɗa andi ko Thiam o Adama Thiam o wi ko jaam gueno wale moon Seydi Sow Pullo o wi Dia ñebbe Sar ñebbe min calmiti min jarnimom
Ibrahima Sarr kañum kitigi rigui hollir ko weltare mum e équipe Pindi TV hani o waɗi hen duwaw vraiment do Allah kadi renat en allahumma amin en mbimo yalla waddane kanko ɗo wonde GS TV GSI TV wi ko machallah on jarama de jokke golle Pindi TV Sénégal kanko no holli weltare makko Saydou Ba kañumni ko salminago e weltare en beltini mum kanko Ibrahima Sarr o atti hollide wonde la liberté d'expression ko ɗum nécessaire dans une démocratie par contre il faut utiliser ko ganduɗa hoorema woni konngui ɗi ganduɗa vraiment mbawa gañde walla tigui jettake neɗɗo hani vraiment ina wasa leltum goɗɗo mo ganduɗa hoorema ari hen ko suko debbo biyeteɗo Ramata Dieng enen calmino au passage goɗɗo mo ganduɗa hoorema ko bébé walla kodda bébé kañumne wi ko assalamu aleykum Pindi en mbimo waleykum salam Tidiani Diawo holliti ko bonjour en calminimomo no hannirtini sokhna Halima ko ɓeɗo tigui woni arɓe e oɗo plateforme mo ganduɗa hoorema woni Pindi TV Allah jarama Elhadji Bassar kamɓene Allah jarama ɓe jarama en jettiɓe en jarniɓe machallah enen eɗen batti hakkillaji meɗen e mabɓe kala e saaha e weltanadeɓe kadi e wattudeɓe hakkillaji nde ɗo yewtere Olel Pindi TV kono kadi e jewte Pindi TV e kuuɓal ko heddi ko paaɗen joni joni o koye portrait men hannde Elhadji Bassar holmo gadduɗa hannde gadduɗen ko goote worɓe fulɓe mo gandanɗa hoorema fa tabarakallah machallah gollani pulago ngu gollani leñol ngol ganduɗa hoorema neɗɗo wawa ɗum simtude e sababude darde makko hani ha ɗum won jarɗen ɗo omo jokki vraiment hokkede jeenaji e nder aduna o foof donc on ɗon gorko wiyete ko Yerodoro Diallo Yerodoro Diallo joni noon machallah ɗum noon bandiraɓe gandi ko gorko mantiniɗo gorko pullo kadi gendi yanke baɗɗo fayida baɗɗo empreinte muɗum vraiment e leñol fulɓe machallah ɗum noon générique joni joni o payene portrait ɗo e lamorgol ngo ko ɗon kono ɗum noon en jafnima bandiraɓe ɓe oɗo portrait woni hooli o Yerodoro Diallo machallah Elhadji Bassar woodi golle payodinde ɗe ganduɗa waɗi hen golle mantiniɗe kono Elhadji malheureusement ɗum ɗo élément o ɓe mbi wonde fewani ɗum woni caɗele ɗe ɗum waɗi élément o yahani donc en jafnima hen bandiraɓe voilà Elhadji tongol tan o Yerodoro holko bittuɗa e muɗum eyyi ko en fait Yerodoro ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema ko ɓuuri ko weldemi hen kanko haade makko ni dañde duuɓi jeeɗiɗi taw o naati duuɗal alquran kadi nene makko wiyatnomo ko bellel bara nene makko innirnomo ko bellel bara eyyi bam makko aussi ene innannomo inde wonde taw jiiɗani Yerodoro wiyatnomo ko Alassane eyyi ɗum ɗon foof ko hollide vraiment korso mbo jogano e ɗum ɗo rutti kadi o naati duuɗal alquran law eyyi presque pratiquement ko ɗum ni o huufi ha o dañi brevet makko en arabe caggal brevet makko en arabe kadi o continue jangde ha o dañi brevet ha o dañi baccalauréat makko en arabe o watti jangguinde o heptina o dañi seedan fagal
famille ko ganduɗa hoorema seedan fagal manggal kulitowal walla dokkuɗo mbo cours ndimago wawde jangguinde to duuɗi jaaɓi ha tirde vraiment kanko aussi et surtout e ɗum ɗon o non seulement o haɗani ɗon to o rewi duuɗi kewɗe surtout e diwan Matam o rewi ne jeeya hen e duuɗal ɓurgal mantinde woni duuɗal Mamadou Ba o rewi hen e ngal ɗon duuɗal ngal ganduɗa hoorema ko duuɗal mantingal caggal majjum kadi kanko Yero Doro Diallo en gandi vraiment o darinima pulago no feewi no feewi no feewi no feewi ɗemgal ngal o hay seconde goto o accani pour ɗumin ɗum kadi o windi defte kewɗe ina jeeya e defte ɗe ko wayno Dikkiri Jommolo donc ɗum ɗon tan mbaten ɗumin kono o windi ko presque ɓuuri sappo e deftere mais caggal majjum kadi won defte ɗe ganduɗa e jimi goɗɗe ɗe ganduɗa kanko Yero Doro Diallo o heblinin ɗum leñol ngol ha hande so yaltude ɗum soit muulede mais nene koyɗe muulede donc au passage enen calmina enen jarna mo ganduɗa ko Idi mo ganduɗa Doro Diallo ko miñiko e goɗɗo mo ganduɗa ko Amadou Demba Doro Diallo ko ɓiyiko mo ganduɗa kañumen jokkodirɗen tigui ha mbawɗen vraiment wittude holi oɗo gorkajo mais goɗɗo mo jetten woni Samba Hawli Seck on aussi nen to dawlaji France mo ganduɗa kañum woni sababuji ni ha jokkudemo wonno enen garɗuno e yidde vraiment haalde gorkajo saabu en mbaɗe makko ganduɗa hoorema énergie pour vraiment wawa yimɓe mbawde malheureusement caggal majjum aussi o heeɓino diplôme mo ganduɗa hoorema jenari bandi fayida mo ganduɗa hoorema ko président Abdou Diouf hokkimo ɗum c'était en 1989 caggal nden ɗon jenari noon ko dawlaji dentuɗi Europe taw ko renduɓe faggudu ko kañumen tigui dokkimo jenari jinɗon sababude darde makko poy ɗum e juuɗe président de la république Abdou Diouf e on saaha caggal mum noon caggal kadi ko sorti koye jommi ko en 2006 woni 5 mars 2006 vraiment jeenaji goɗɗe ndewi caggal makko ha ɗo gonɗen ɗo e kala saaha ndo fulɓe dilli ene ciftala ko waɗanani leñol ngol enen mbiɗen ko laaɓi Elhadj Abbas Sarr Yero Doro Diallo machallah mo wi Yero Doro Diallo sikki ala hakkillaji foof ma won ɗo jeehi kadi hakkillaji foof ma jaa e pulagu hakkillaji foof ma jaa e guendiyankagal hakkillaji foof ma jaa e daranade leñol fulɓe hakkillaji foof jaaha e jangguinde e findinde e andinde to banggue leñol fulɓe ko nandi hen nde tawno eɗen gandi o gorkajo kañumne machallah wonko waɗi ha heewi on mo ganduɗa kañum woni Idi Doro Diallo aussi enen eɗen kala nde yewtere walla yimɓe jiiɗi wittude walla jiiɗi haalde e oɗo Yero Doro Diallo omo daro hen darde nde ganduɗa ko darde mantidide min baddi ɗum wona goho wona ɗiɗi eɗen jettamo tan eɗen jarnamo kankone yo Allah junnu balɗe ɗe ɓe wonade oɗo gorkajo Elhadj Abbas Dikkiri Jommolo a heeɓi fartange janggude ɗum ha laaɓa et bon et malheureusement en dañani fartange lire ɗum par ce que ko joni joguiɗen amour yidde vraiment lire ɗum par ce que aɗa andi enen à chaque fois so tawi en dokkama tan wittu e neɗɗo goto hankkadi en jogoto tan yidde tigui rigui jubbande ɗum no fewi no fewi no fewi no fewi sa jangguno ɗum in simi mbiyade Dikkiri Jommolo tan ama en jaleede ɗum wat fene jurnoɗa deftere nde deftere jalnide deftere welde deftere wonde fayida ɓurde jeyande kadi e defte mantiniɗe e kanko Yero Doro Diallo ko ɓeydude hen tan woni ko cifiɗa ko e on ɗon mo ganduɗa ma woni Idi Doro Diallo vraiment que c'est des gens qui n'ont ménagé aucun effort vraiment gam wellidde en ko ganduɗa ma ko ɗum ɗon ponɗen ɓayinandeɓe mais malheureusement wayino wayni enen ñaago hen yaafoy no fewi vraiment ko hollide quand même yidde nden nen wonno ɗon e par ce que sa yi jomumen première fois nde ɓe kokki kam dokkam ɗum ɗo c'était presque hedde 11 heures et quelques jamma te taw kanko nde kalno makko nde omo wonde sunare kanko foof e wondude sunare o wiki e wonde latatako ɓayde kanko ko moni lawol mo yaha mais mo waddam e Amadou Demba Doro Diallo nde waddimi nde on ɗon aussi hawre kadi courant ala ɗum gonɗum donc il a fallu ki o fada temps juɗɗo pour o wawa kam neldide mais ndo neldide nde min nde jaami nde ha liggi men ha teƴimi ɗum ha montimi taw 2 heures jamma yoni donc ficci ko waɗama fodde nde no hannirta mais ko wona ko neɗɗo yiiɗi ko dañata ko noon kono ko dañi ko ko ɗum ɓamata Elhadj Abbas Sarr ɓe vraiment Yero Doro Diallo tampere nde tampuɗa hen nde e ko golliɗa hen foof machallah moƴƴat tan saabu kañumen ko worɓe ɓe ganduɗa ko worɓe daraniɓe pulagu worɓe min Yero Doro heewani ko jimomi kono wonɗo min kawri e dente pulagu tawno enenne mataw guila eɗen ɓuuri famɗude eɗen ndewi e mawniraɓe meɗen Farma Oumar Dia mo calmintumo au passage kañum nene tawno ko ƴiƴam pulagu tan woni e muɗum e kala emin pamɗi emin jaaha emin jeeyi Yero Doro en murtuɗo en peut être nden en gandano ɓeɗo worɓe holɗoɓe tolniɗo sababude en wasde nden humpitade no fewi
walla wa keɓi oɗon fartange sinno kono hande ni wonno walla kono duuɓi jawtuɗi seeɗa wonno ma en etotono hebde e mabɓe ko heewi kono malheureusement nde ɗum wonata tawi ko Allah waɗi Yero Doro Diallo o yi aduna ko ñande 31 lewru bawte hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi to lumbol Samba Abdoul kanko Yero Doro 1953 o naati Alquran toon to Mauritanie wuro ene wiye Tasor o jokki jangde nde en 1955 to lumbango ngon wuro tawate koto Matam 1956 o yewti beeli nayɓe o jokki jangde nde en 1958 e nder ngal duɗal ceerno Mamoudou Ba 1966 o naati Misra o windi e duɗal Al Asr Kayra 1966 o halfina bindol jayde peral on goomu o wallitimbo e defte kewɗe 1967 o heɓi brevet makko e ɗemgal arab 1970 o fuɗɗi yuɓɓinde jewte e haalirde konngol Afrique to Kayra 1971 o heɓi baccalauréat makko e ɗemgal arab 1976 ha 1981 o woni juɓɓinowo jewte e haalirde wondude ayaw habrirde Kayra 1978 o heɓi licence makko arab e fannu tarih kam e bertindi leydi 1981 ha 1982 o jokki jangde e ɗemgal Farais o heɓi heblo jangde e ɗemgal Farais to duɗal jaaɓi hattirdi gongal ɗo e lamorgo leydi Sénégal 1982 ha 1983 o heɓi heblo jangingol toon to école normale ɗo e lamorgo ngo ko ɗon o heɓi seedan fagal certificat d'aptitude de l'enseignement moyenne 1983 2005 o woni janginowo ɗemgal arab e duuɗi laamiyankoje 1967 ha 1980 o halfina jangde eppinal kawtal jangoɓe pulaar to Misra o heddi e ngal gollal e nder fedde ɓamtare pulaar leydi Sénégal 1970 o jeeya e sosɓe jabital pulaagu fedde tambotore pinal pulaagu aduna o gorko pullo muuli defte kewɗe ngam fulfulde ina naftoro ina jeeya hen Mamoudou Mbuldi Diallo dosɗe cilluko ndikiri jommol silamaka e pulluru pulareji ujunere konngol o windi bindanɗe gurdam ne dewle fulɓe gurdam juuloɓe o ari e ñabbuli nayyi gurdam ferlankoɓe pittali mayata deftere mando deftere denɗiragal pulareji ujunere e temedde ɗiɗi konngol Souley Samba Sadio kanko gorkajo o windi ko heewi wonde jimi muɗum suwa muulede ina jogui njor ma muule ko leelata o heeɓi jeenaji ina jeeya e nder gurdam makko 1989 jeenaari fedde faggudu Europe walla mbiya communauté économique européenne hokkimo jeenaare ndin jeenaare fawake juuɗe hoorejo leydi Sénégal e on saha monsieur Abdou Diouf kanko gorkajo jeenaji goɗɗe tawtimbo caggal makko 2007 seedan fagal wasu kawtal jangoɓe fulfulde e leydi arabeɓe o heeɓi jeenaari gondi ko 2016 caggal ndo wiri leydi o heeɓi seedan fagu diplôme excellence foyre pulaagu immade e tabital pulaagu windere nde 2017 seedan fagal gongal attestation de reconnaissance fedde jokkere enɗam mbo RTS radio diffusion télévision sénégalaise 2017 ha hande o heeɓi teddungal ni trophée keɓangal e yontere montugol human binnagu taw ko arwoniri 37 gorko pullo rutti e joomum ko ñande 5 lewru mars 2006 wuɗima leppi leydi hono woppani gacce caggal saabu golle mum kala subaka ma simti beele ɓiɓɓe fulɓe fof ina ganda holi o gorko Allah jarama Elhadj Abbas Sarr machallah oɗo portrait woni kay holi o hande oɗo portrait ma jeeyi sababu hewɓe gandi rewi oɗo gorkajo oɗo gorko pullo mantiniɗo machallah Elhadj Abbas Sarr finalement ɓe mbaddi hen ha machine o jobbo ummima e machine o ko jobbo joguino e machine o so sabi kañumen men ɗon tan haydara min leerani quoi bel Allah faabo men tan mais so tarimam
tan nanɗon tan ne hawni wannoon ko ɓe keewi ɗiɗo kam ɗiɗo e sosoɓe heewi jobbo tan ne yonno Hafsa kañum wawa joɗade to ɗum noon rubrique meɗen hooli o ko Yerodoro Diallo wonno machallah. Hafsa Sow holko mantiɗa e Yerodoro aɗa andi Yerodoro aɗa nana aɗa nanamo holko mantini e ko nanata e gueɗe makko ala defte ɗe ganduɗa aɗa acca mboɗa anda janggata defte pulaar boom jurnoɗe defte pulaar ɗe Hafsa jurnoɗe defte pulaar ɗe ne waɗi fayida hélas machallah haade portrait o arde taw en mbaɗi développé no feewi oɗo gorkajo mi haalnima wima ndikiri joom molo wat feere jurnoɗa ɗum ina jeeya kadi e defte ɗe ganduɗa ko goɗɗe ɗe windi kanko Yerodolo ko defte kewɗe hay pitali mayata aussi pitali mayata ko deftere nde ganduɗa kadi ko deftere wande fayida deftere kadi jarde yurnade wayno kadi gurdam neɗɗanke walla gurdam ferlankoɓe en ɗum foof ina jeeya e defte ɗe ganduɗa o windi ɗum e kadi nan ɗon kadi bindi ɗi kadi machallah kala nde timɗa e deftere nde vraiment a dañat hen ko heewi to banggue dikkiri joom molo kam kala stress mo gondunoɗa a sertat hen ha laaɓa ceer Allah e deftere nde jalnade Allah e deftere nde kadi welde hayso tawi a yeewa tan nden à l'époque ɗeɗo karalle kese garano kono sa tiime dikkiri a jooɗot ha ɓoya tan yimɓe nana aɗa jala yimɓe mbi o kam mbaɗa ha gaka Allah e dikkiri welde machallah ɗum noon fof ko stratégie ittande neɗɗo yewede stratégie ittande neɗɗo c'est à dire que kamɓe ils étaient keɓe sociologue en ɓe gonno ɓe gandi neɗɗo kala keɓe mbaɗi c'est pour neɗɗo wawa hutorade ɗum wawa settude e metten wawa settude e caɗele en wawa wasa uddade en ɗum ɗon wonno nane aɗa waɗi hen cité ba koyno Moursudou Samba Diop en mo ganduɗa hoorema sinno hanki so hande wonno hanki hande tanno enen goni de crack wallahi ko noon de il faut hen hadi wadde ko foti ko wawde wallahi ko noon ko noon ko yettere Allah yettude Allah no feewi won woɗɓe goni ɗo sen ɓattima ɗumen tan Elage Bassar wasata oɗo keɓɗen ko wayno Abou Samba Diop en nan ɗo hammi Amadou Ly en machallah Abou Sy en kañumen kala koye gendiyankoɓe jeeya kono kadi ko daraniɓe kadi findinde e andinde sukaɓe ɓe en tout cas jabɗo ɓadade ɓe foof ma heeɓ humpito no feewi kono kadi ma heeɓ gandal no hanniri ni ɗum noon ko ɗum ɗo wonno hande rubrique meɗen hooli o woni portrait ɗum ɗon noon ko Elage Bassar tigui addanno en o gorko pullo jontaɗo o gorko pullo mantiniɗo machallah e Yerodoro Diallo ɗum noon en jokkat tan yewtere meɗen joni joni o payaten ko e rubrique goɗɗo woni holɗum woni fait divers ko hen paaɗen joni joni ko Hafsa Sow aranta en hen haade nden en gaddanto jobbo so addanto en générique o taw haade Hafsa Sow heeɓinade noon en jetti jobbo Sow to banggue régie fait divers hande debbo pullo Hafsa Sow joom astuce e beauté joom fait divers Awa Moussa wiyatambo Miss Beauté ɗum noon Hafsa Sow a salminama lawol gongol salminama gongol amen mi salmini kadi Abbas anen ɗanen e fait divers men kamniɗo mettuɗo nande jurminiɗo tedduɗo musɗo sa woni debbo walla sa woni jinnaɗo yimɓe foof ne gandi basal no muusi saaha wasde pittali nande ɗum belani hayso jiidani ma kadi wona hunde Hafsa no mbimami Hafsa Diallo mbimi walla Hafsa Sow jobbo dewi ko Hafsa Diallo mbimi Hafsa kewɗo jettoje kala yiɗi biyata sar hande ɗiɗoma sa Hafsa Sow wadde min ko wadde mi felnaki wadde min mi felnaki Hafsa fait divers o hande mbiɗa holko kewi fait divers o hande ko sanka e sukaɓe taro donc neɗɗo no maayi ni kono noɓe jaarini muusi e noɓe jaarini muusi kadi beltinagal nani hen ko sukaɓe taro jaaduno e jeyani leysi ko caggal ko wi en ko manam koɓe nelanoɓe yooɓe nawon goggo mabɓe poddani
gogo maɓɓe ne hoɗɗi e leegal goto hedde wiite ko quartier Issa Diop ko toon wiyano yoɓe jaaɓe no bottaji so nono bottade ne mata ɓe leeli artude no yihata ha yimɓe galle mabɓe siftori taw hiiri donc ɓe piindi ɓe membi porte à porte ɓe jiiri heɓe tampi ɓe jiyan ɓe sukaɓe ɗiɗo worɓe e goto debbo worɓe ɓe ene jaare goo fof 5 ans debbo ene yaare 4 ans donc noɓe gummoro kam taw c'est trop tard haade mabɓe andude koɓe maaɓe ɓe cikkuno sukaɓe ko waɗɓe disparaître a faami ala fof to ɓe jiilay ala fof koɓe mbaɗani voisin ngaji mabɓe ɗi fof mballuɓe e jiiɗi ɓe jiitani sukaɓe yeehi ha ala veille lendemain mum mataw vigile goto ene waɗanno ronde e parking automobile ko caggal hen o tawi on oto ne paani ko nder hen o wirto tan haw yii sukaɓe ene gone nder oto a faami Halimata ko nder hen vigile o wirti subahalaw 8h à 8h30 nden o yii sukaɓe ene gone e oto nen mais no yiiri ɓe ni foof wondi ko bonde par ce que taw sukaɓe canki donc o canki koye oto pando ni gara e nokku goto maro honno hay goto andani ko nanniɓe toon eko yalti mais caggal les échos wi no so gorko yi ɗum wullu no wulli o noddi voisin ngaji ɗi foof gaari e nder hen ɓe noddi gendarmerie to ɓe noddino gendarmerie memata ma nodda police scientifique nder hen ɓe noddi police scientifique pour wadde fouiller les lieux pour savoir ce qui s'est passé par la suite ɓe noddi ɗum ɗo sapeur pompier sukaɓe nawa mais e nder hen ɓe keeɓi yiitude joom oto no on ari nde wi ko kañum jeeyi oto koko paani ko ɗum tawi o gaari ɗum ɗo henne a faami mais porte uji ɗi c' était pas verrouillé oto waɗaka verrouillé joni noon eko police wi min donc ekoɓe miijo mabɓe dal maro kamɓe ɓe cikki sukaɓeɓe aɗani sa neliɓe ɓe gona koye laabi heeɓe jaaha heeɓe garta tene wayno noon ne wayno leydi aɗa wirto oto panɗe lawol sukaɓeɓe ne ngabba hen ene jola ene piija mataw koɓe uddiɓe porte uji ɓe naati toɓe naati heeɓe piijo ɗo peut être après ɓe nokki andude holno ɓe gudditirta ɓe goni toon vitre uji koko ngabbi sukaɓe mbaɗi étouffé toon ɓe canki est ce que waɗi noon ko mataw tuma moɓe goni toon o juuti no feewi si juuti par ce que hono hannde ni heɓe jiile ɓe jiira ha janggo suba 8h ko vigile o waɗatno ronde kadi ina gasa hay soɓe gulli ɓe mbasamane par ce que vitre uji ne gulla tan haɓe maayo ɓe gullat so tawi ko ɗaɗi ɗon no yeewi par ce que min ko ɗum woni miijam en fait holno ɓe mbawi wonirde e nder oto he hayɓe gulla hay goto yiyani ni soit to oto paane ɗo to waɗa ɗo ene lobbini walla taw heewani yimɓe waɗa heewani mouvement heewani wurtoɓe ɗon jeeya mais ko vigile o dal ara 8h30 ene yurnoto ɗon saaƴi ko nden yiiɓe e nder oto he haɓe leeli kañum gulli noddi voisin ngaji ko nden ɓe noddi police ari adri aɗa andi vitre uji ɗi kadi wonno uddorto walla won e vitre uji kadi wonɓe caggal ɓe jiiya wonɓe bowal ɓe jiyata won ko woni nder tente donc ko hunde musde hunde welande par ce que mayde no muusa hesma jiida ko muusa sah noon sukaɓe tokoson vraiment jaarinda te kamɓe foof koɓe galle goto e paare koɓe galle goto ɓesgu woto donc min ko jimmi namdade on holno jinnaɗo welsinorto ɓiyum a neli ɗum yalti ha un certain heure ɓurɗa siftorde an ɓiye ala e kala saw noon sukaɓe tokoson aɗa andi ɗum kadi ɗum ina ɓuuri teskede e ɓesguli ɗi surtout enen rewɓe heddotoɓe e galleji ɓe par ce que des fois ɓiyene yaaha a yiyata ɗum jooɗoɗa fodde waktuji tawa a yiyani joomum a yiiloyta ko ɗum ni hen sahaji mbiyata tan ko ma ar ha won waktu nde puɗɗa wiide aɗa ummo aɗa ƴeewoye ɗum kadi vraiment ko caɗele mawɗe kadi sukaɓe tokosɓe duuɓi mabɓe no foti habs 4 ans 5 ans worɓe ɗiɗi men 5 ans ay 4 ans 5 ans mbiya ya nel ɗum yo ya kadi a miijota ko haydara guilay laabi ɗi otoji ha e foof hunde foof nan ɗon Elage Bassar ko beddotoɗa hen ko ɗum woni ko caaroy ɗo eyyi bon en fait ko yurminade ha ko ɗon wawi haade par ce que mbeɗa jaggi quand même welsindade nen hen ɗum woni ko kalam ko tout le temps mbimi jimnaɓeɓe yooɓe tinno ɓe ganda keɓe aynaɓe sa tattama wonko ɓuuri sadde aduna hadde ɓinguel so Allah wallima heeɓi ɓinguel poɗɗa ko toppitade ɗum puɗɗa ko rende ɗum wona a kadi c'est-à-dire que joguiɗo 5 ans 4 ans holko nelata ɗum yona o bottere 5 ans 4 ans
holko fota wawde nel ɗum yono buttede on foti ko joɗinede on fotani hay janggoyde par ce que ɓay so waddani 7 ans hay janggoyde waɗɗaki ɗum sako noon tatel yono buttede ruto kadi joɗɗa an ko fotini heure uji poɗɗi noon a faami haqqille ma ala e ɓiye a teskittaka a anda ɓiye a neli ɗum a anda non mais c'est bizarre c'est à dire que jamanu kalis o rewe haqqillaji men ɗi jamanu tiktok oɗo rewe haqqillaji men ɗi jamanu réseaux sociaux rewe haqqillaji men ɗi ha yaadi e meɗen image ɓe mbi réseaux sociaux kañum hankkadi ko kañum ɗowata yimɓe a yiyata neɗɗo wona e galle a yiyata exemple a yiyata neɗɗo saggini barme muɗum debbo faw barme nene joɗɗa ɗo aɗa waɗa tiktok ha barme huɓɓa ñande fof yiye ronkam yo ɗum yo yimɓe gum henen gueɗel gonguel woni comme par exemple mi wawa wadde imaginer c'est à dire que ɓeɗo kamɓe koyeɓe poti waɗede punir jinnaɓe no allah kañum fof no wayi yurminade ɓe poti waɗede punir laamu no foti fawdemoɗo junggo par ce que ɓe potano nel cuhlel jattinide duuɓi joyyi yo yano bottede ha ni kene jooɗo waktuji poɗɗi nit wasa arde ko wayni waɗino ɗo ɓoyan ko mbay fa saha kadi ɗiɗum seeɗa kadi noon kadi mi haalanma probléme goɗɗo ne woodi han caɗele goɗɗe ko autoji ɗi ganduɗa ɗi ine mbaɗe e laabi ɗi tawa ko autoji bonɗi ɗum toujours aɗa yiya sukaɓe naata hen loowo hen ha heewa jiya o wiya kañum dognata o wiya ɓe gona cliyaneɓe ɓe gona e fijde hen e ko nandi hen ɗum kadi ɗum foof ne foti wattede hakkille aussi addi ɗum ko foof ko weltidade c' est à dire an aɗa jogui auto ma a felti garde ɗum en ɗumen moƴƴi ko udda ɗum ha tiiɗa mbaɗa ɗum verrouillé mbaɗa verrouillé mais so tawi an a wawa ɗum ɗon kadi manque de solidarité nene yimɓe ay vigile wona c' est pas pour rien joɗinaɗa vigile mbiyaɗaka e wonde tout le temps ya waɗi a ronde vigile kay gayni haal a faami kono vigile jottoɓe amin jino mawɗo goto ni tan yalla yurmum yafo o wiyete que Samba Taxi o wi taw yimɓe ne jilo gardien amin jilo gardien quoi gardien wi yo darani Fabion e ɗum ɗo o gardien mais ko soyetta gardien aje sona Ama Moussa o wi sukɗo on ɗon heeɓo on gardien hol Fabion en tout cas est ce que oɗon heure vigile o ma won ɗon par ce que vigile aji en général kamɓe ko kikiɗe ɓe garata par ce que yimɓe heɓe kikiɗe jippoto a faami wona leeɗe si wona leeɗe eyyi wona leeɗe kadi joomum no gonano ko mais est ce que o yahano heure bottade wottiyade par ce que mbiɗa andi o yiyatno sukaɓe nani non mais c' est à dire adana kam seɓe naati heure bottade wona eɓe natani tan eɓe canki hen sa ƴeewi taw keɓe ɓe ɓooyi toon koɓe ɓooɓe toon koɓe ɓooɓe toon heure uji foof sa ƴeewi vraiment jomumen ɓe ɓooyi toon ko ɗum ɓeydi caɗele ɗe wasde hormade hooremum walla wasde yidde hooremum tolnike nela ɓiye jartiguel duuɓi joyyi joɗɗa ha jangga mum puɗɗa siftorde ne hawni ɗum même jour ni ko même ɓe ciftori sukaɓe taw ɓooyi mais noɓe neli ɗumen ɓooyi fodde ko waktuji ɗi ɓooyi ɓooyi ɓe gona yiilade heɓe jiiloɓe jiitani habsa ko ɗum tan woni ko gaddunoɗa tan hande woni ko gadduno en tout cas eɗen mbiya jinnaɓeɓe tan yo mbatto hakkillaji e sukaɓe ɓe saabu hunde ne muusi ne yurmini kadi kañumen foof kadi ko ɓesgu wotu ɗum foof kadi ɓuuri hen musde so tawi ko gonga ko hunde musde hay so tawi anda jomumen aɗa jogui hen mette aɗa jogui hen caɗele mawɗe saabu fittandu ne foori kadi yurmene nde kadi sa miijima ni ɓe goni e o oto ha ɗoɓe gullanno guilen ɗoɓe gullanno haaɓe natti wawde wullude hay goto e mabɓe wawa faabade goɗɗo andi ɗum ne muusi so tawi ko gonga ne muusi ko wiide tan yallah ɓuuɓanɓe Habsa Sow konngol ma mbayni ko hankkadi en gaari hen ha ɗo bon eɗen jarno yeɓannoɓe plateforme ɗo YouTube chaîne YouTube o donc vraiment en fait moi je suis émue ɗum ta hen wawa haalde no fewi par ce que vraiment ko hunde musde kadi mbiɗa waɗa alerte état o autoji so paani déjà walla aɗa auto ma ne waɗi probléme nawa ɗum garage so mbawi wallude hen yimɓe ko heddi o ko jinnaɓe ɓe par ce que cukalel fof ne jogui neɗɗo cukalel fof ne jogui droit mum yoɓe horma sukaɓe yoɓe toppiti sukaɓe yo mbatti sukaɓe hakkillaji ɗum ko erago aadima e bandiraɓe ɓe eɗen dokkodire rendez vous altine inchallah altine ko fait divers walla assise gotel gaddana yimɓeɓe kadi ko fillirta ɗumen kadi ko wallata ɗumen kadi to banggue laaɓal e jondam e ko nandi hen ko noon bandiraɓe ɗum ɗo wonno fait divers en gardama hen ha ɗo e ko yowiti e yewtere men Oolel Pindi TV en gayni lahal ngal ha laaɓi ko wonno e lahal ngal ko foof en gaddani ɗum bandiraɓeɓe hedoro ko ɓendi walla ɓendani ɗum ko bandiraɓeɓe ñawata ɗum Elhadj Bassar hankkadi en gardama hen ha ɗo konngol ma mbaynigo eyyi konngol mbaynigo wonata e fannuji ɗiɗi fannu goto ma wiyedde erang erango noon ko ara ma won erango particulier par ce que en fait
altini ene wawi taw min tawra kam inchallah wala mbo jeeyi par ce que altino mbiɗa yiiɗi yaade Fouta donc aɗen tan min kam komi Foutanke no jiɗinmi Fouta kono noon ko nawata kam ko Fouta ko hunde wonde spécial minen ñaago noon dendagal sa yimɓe weddo eran yiɗin tan ko weddade erango particuliére dendagal ɓismuli Fouta foof soɓe jii ɓi goto e ɓinngol ɓiyiɓe ene waɗa nafoore nafa yeɓe tinno ɓe jetta ɗum ɓe jaada ɗum kila no woni e ɗum woni ko ganduɗa ɓe dutta ɗum teddugal gila no wuro ɓe mbasa ɗoppude ha jummum maayi woni ɗum ɗo fitti ka ɗum ubbunema quoi ɗum waɗi vraiment enen profité occasion ɗum woni ko jaten ko enen jogui toon événement mawɗo mo ganduɗa ko goto e ɓinguel meɗen mo ganduɗa hoorema vraiment ne waɗi golle payidinɗi e nder diwanuji ɗi machallah ñagono ɗum Allah moƴƴere e Allah junno balɗe mum moƴƴina battande ɗum waɗi vraiment min mbaɗa absenté ko ene tonno une semaine semaine ɗum enen ñaago bandiraɓe kala yafuy soɓe nanani en tan ɓe gandi ko ɗum ɗon jagguel kono noon Elage Bassa ɗum noon yo Allah mewnu yo Allah waɗe e lawol jaam kono kadi yo Allah yettin fandare nde foof ko jahan toon ko fof yo Allah jofnu anniyaji ɗi foof no hanniri ni juɓɓudi ndi rewa lawol machallah ha keɓon hen ko jiɗɗon ko ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno Olel Pindi TV hande oɗo alkamisa 25 lewru juillet hitande ujunaje 2024 en jettiɓe ɓe gonduno ɗen woni Elage Bassare Hapsa Sow kono kadi en jetti bandiraɓe yeɓoɓe en e Pindi TV tengti e wattu hakkillaji men no fewi e plateforme o en keeɓi ɓatakuji mabɓe kono kadi en beltanimaɓe no fewi yoɓe gandu enenne eɓe ɓeydo dolnude enen kala e saaha eɓe cembina en saabu message uji mabɓe ɗi e kala e saaha ina ɓeydo wallude en e sembinde en jettiɓe kaddi jettor ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen en jetti Jobbo Sow to banggue régie to banggue caméra en jetti Djiby Dieng aadi men e Olel Pindi TV so hawri e welede Allah wonata ko altine kono tan aadi hakkude mon e rédaction so gueno ñaawi ko ɓaawo janggo e aset o yewtere men paamen pamminen yewtere actualité no gowɗon hebde kala yontere yaadude hen kadi e terɗe rédaction machallah noon bandiraɓe gasi ha laaɓi Allah jarama on jarama yo jaame kisalen nden kala wone moon wona e amen yallah waɗ jaam